Jam Allah hiire mon, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, on mbeltanaama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon ngone jam. En duttiima e yewtere men Fooyre Ngenndi, nde heblanton ɗum musidɗo mon Lamine Ba Giɗo Pulaar, ɗo e OM nder leydi Gabon. En njetti ceerno men Abdoulaye Sarr, Mouhamadou Kali Ba, Saydou Abouba, golle moɗon njooɗi peewi, on mbeltanaama e kuuɓal. Ko noon ne kadi Hamidou Ba, Aboubacry Ba, joom njuɓɓudi en, on mbeltanaama e kuuɓal. Banndiraaɓe, en njetti kadi seernaaɓe meɗen hono Bocar Amadou Ba, weltanaama no feewi, no feewi. Ko noon ne kadi ceerno men Ndiaye Saydou Amadou, yo nguurndam juut. Ceerno men Amadou Malal Gueye, ɗeɗo worɓe waɗɓe golle tiiɗɗe e nder leñol ngol. Ɓe poti yetteede, ɓe mante gila ɓe maayaani, nde tawnoo ceerno men Ndiaye Saydou Amadou ene heewno wiyde. Eɗen keewi accude haa beelel meɗen hora, heddo eɗen ngasa, eɗen ngabbo keccol ene haande mum. Ko noon kadi Ibrahima Oumar Kane, katante leñol, o weltanaama no feewi, mo Agnam Yeroyaaɓe. Lamtoro Sall, Abdoul Toksel, Saydou Sy, mbeltanaama no feewi, golle moɗon njooɗi. Hannde noon, Fooyre Ngenndi yilloyto koye dental dowlaaji Amérique. Eɗen nganndi so Joomiraaɗo newni ko hannde wonata pooɗondiral maɓɓe hakkunde Joe Biden e Donald Trump. Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, on mbeltanaama e kuuɓal. Mbiyen dental dowlaaji Amérique woni États-Unis, walla e raɓɓiɗinaade tan, mbiyen Amérique ko dental fédération 50 dowla, heen 48 takkondiri. Ndi ɓili ko hakkunde geej Atlantique e geej Pacifique. Heedi ndi bannge worgo ko Mexique, bannge rewo ko Canada, bannge worgo ko Mexique, dowlaaji ɗiɗi keddiiɗi ɗi, banndiraaɓe, ko Alaska, bannge hirnaange, Canada e Hawaï, hakkunde geej. Mbiɗen Canada e Hawaï, hakkunde geej Pacifique, ko ina wona 14 duuɗe cariiɗe e nder geej Caraïbes e Pacifique. Laamorgo mayri woni laamorgo dental Amérique ko Washington, nder District Columbia, mo ngannduɗaa jeyaaka e dowlaaji 50 kaalaaɗi ɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, heen ma mbiyen e hitaande 2008, Ameriknaaɓe tolninooma e 350 million aade, woni leydi tataɓiri to bannge keewal yimɓe, caggal Siin, Enndo. Wertallo mayri ko 969 000 ene fawi 48 kilomètre carré. Woni kadi leydi nayɓiri to bannge njaajeendi. Ko naatata e mayri e yimɓe ina heewi no feewi. Ko ɗum addani leƴƴi aduna ɗi kala ina tawe toon e nder mayre. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen ko ɗum waɗi leƴƴi aduna ɗi fof ina tawe e nder mayri. Jeytaare Amérique bayyina ko ñande 4 lewru morso, hitaande 1776. E on ɗon sahaa, e on ɗon sahaa, jeyanoo e mayri ko koloniiji 13 Angleterre. Kono ndi rimɗi e njiimaandi Angleterre ko hitaande 1783, caggal wolde ndimaagu. Banndiraaɓe tedduɓe, hitaande 1865, dowlaaji rewo ɗi woni gonanɗi potal, pooli dowlaaji worgo ɗi gonanɗi njiyaagu. E nder wolde anndiraande wolde taƴondiral, Dental dowlaji Amérique ko tergal njuɓɓudi piɓodiral Atlantique woni OTAN e G8 e goomu kisal fedde ngendiije dentuɗe. Bandiraɓe tedduɓe, musidɓe fulɓe, fullaaɓe lamɗam, on beltanama no fewi e kuuɓal, mbiɗen mo haali leydi Amérique, alay sago o haala oɗo gorko biyeteɗo Martin Luther King. Martin Luther King, bandiraɓe tedduɓe, ciftoren nguɗo ñalngu ngu yejjittake ñalawma 28 lewru août woni juko hitande 1963. To saare Washington, sara nokku biyeteɗo Lincoln Memorial. Ko o ñalawma Martin Luther King werli noddango ngo yejjittake ha bada, ha caggal pada, ha ɗo wetata ala. On ñalawma o wi, "Mi hoyɗi, mi hoyɗi, mi hoyɗi ndi leydi ma ummotindo e nafoore mum." Eɗen janana wonde yimɓe fof taga koye potal. Mi hoyɗi ma ñalawma ar e dow ɗeɗo kaaƴe Georgia boɗeje coy. Ma ɓiɓɓe jiyaɓe jooɗoɗo ɗo gotel e yeeso ɓingu yumma. Mi hoyɗi, mi hoyɗi. Mi hoyɗi ma sukaɓam nayoɓe nguur e nder ngendi ɗo ɓe ñawirtake sabu ngobu guri ɓalle mabɓe. Tawa kadi ɓe ñawirte tan ko neɗɗagu mabɓe timmungu. O wi, "Mi hoyɗi. Mi hoyɗi ma sahar. Ñaaruwe ma towtu. Kaaƴe townoɗe ma lesɗita ko famɗuno ma mawnita. Ko fotani fofo ma fonde. Ko oñino fofo ma once e o tuma mbawka jomiraɗo ma yaltu. Mbawka jomiraɗo ma yaltu ha aduna o fof seedo ɗum. Ko ɗum woni yakare men. Ko ɗum tigi woni yakare men." Ko ɗi konnguɗi, bandiraɓe tedduɓe, woni ɗi Martin Luther King longinano. Mbiɗa bandiraɓe, ko ɗiɗo konnguɗi woni ɗi Martin Luther King longinano e nder huɓere wiyetende Lincoln Memorial nder Washington. Ko ɗon Martin Luther King jangti yewtere mum hewnde fayida no fewi. Yewtere kadi titorinde Mi hoyɗi, mi hoyɗi. Bandiraɓe tedduɓe, caggal ko haali, koyɗi makko ɗi ko caggal duuɓi 45. Ina wayno konnguɗi ɗi puɗɗima laatade gonga. Lincoln Memorial ko nde ɗo huɓere mahande hitande 1915 ha 1921 nder saare Washington. Nde innira kadi ko gorko biyeteɗo Abraham Lincoln, ko on wonno hoorejo gadano jeyaɗo e herto République en. O laaminoma kadi eddaji ɗiɗi certuɗi, woni e hitande 1860, e hitande 1864. Koye laamu makko kadi hare joli dowlaji Amérique ɗi rewo e ɗi worgo ɗi. Ko kanko kadi harminno maccungagu e nder leydi Amérique noddido Reno. Bandiraɓe tedduɓe, mbiyen Barack Obama jaggira ko dono Martin Luther King. Rayi mo Barack Obama dañño o ko adi fof ko neɗɗagal mum e nedi ɗum, e nedi mum rokki ɗum. O meeɗaani jaɓde naatde e kareeli, e dukooli, e iiñce, añam leñamaagu. Caggal nde o faggi aadaaji Afrik, o faggi kadi ɗi Asie, o renndini e ko daññoo e nder Amrik. Aada mum, donaaɗi mum e gañaaɗi mum. Ɗum fof, banndiraaɓe tedduɓe, holliri ko Ameriknaajo tawo, haade makko wonde goɗɗum. O huutoriima kadi, kanko Barack Obama, ko o woni ko ɓaleejo jilluɗo, tuubaako boɗeejo. O woni koye laabi celi hakkunde ɓalewol kurum baaba makko e boɗeyol coy yumma makko. Kono, banndiraaɓe tedduɓe, o sali noon heedande hay heen gooto. O laati kadi kalumbam leƴƴi naatnaatondirɗi nder ƴiiƴam makko. Ko ɗum fof renndi woni Barack Obama. Innde makko sellunde ko woni e kayitaaji ko Barack Hussein Obama. O jibinaa ko ñande 4 lewru ut, woni juko, e hitaande 1961 to Honolulu, dowla Hawaii. Yumma makko wiyetee ko Ann Dunham. Iwdi mum ko leydi mbiyeteendi Irlanda e Écosse e Inde en, Indien en. E Indien en ɓe leñol Cherokee. Baaba makko wiyetee ko Barack Obama mawɗo. Ene wayno, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɓe tokaraaɓe. On ɗon Barack Obama mawɗo kañum jeyaa koye nder Afrik, leydi mbiyeteendi Kenya, to funnaange Afrik. Mbiɗen, banndiraaɓe, on ɗo gorko ne woni jibinɗo mo, Barack Obama. Jeyaa koye leydi mbiyeteendi Kenya, koye leñol Luo en o jeyaa, kanko ko juulɗo Islam. Alaa ɓurɗo Barack Obama wonde jikka, ma mbiyen jilika, mbaay mbaay. Baaba makko e yumma makko ceeri taw mo yaara e duuɓi 2. Nde wonnoo baaba makko arno Amrik tan ko janngude, o hooti leydi maɓɓe Kenya, caggal nde o joofni ko janngannoo ko. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, Obama tokooso heddodii e yummum. O yiitoyi baaba makko ko tawi o dañi duuɓi 10. Gorko jeyaaɗo Indonésie resti yumma makko, o yaade maɓɓe Jakarta to Indonésie. Ko ɗoon, banndiraaɓe tedduɓe, o naati jaŋde Quraana. O wonti juulɗo Islam nde o dañi duuɓi 10, yumma makko resndi mo taaniiko en toon to Hawaii. Ko ɗoon, banndiraaɓe tedduɓe, o naati jaŋde nder duɗal biyeteengal Punaahu, duɗal keewngal faayiida, ngati koye maggal ɓiɓɓe laamɓe Hawaii njanngata. Banndiraaɓe tedduɓe, yumma makko seeri kadi e Indonésie naajo, o arti Hawaii, Barack Obama tawtoyi neene mum. Banndiraaɓe tedduɓe, o tawtoyi neene makko hono Ann. Woni Ann kadi woni neene makko ko janngintunooɗo to duɗal toowngal Hawaii e ko fayti e daartol e iwdi aadee. Ko on tuma Ann nehi mo, kanko Barack, e mbaadi jojjanɗi aadee, ko wayno njurum, waasndoolɓe, muñal e haɓanaade doofolɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, baaba makko sankii ko hitaande 1985. Yumma makko kañum ne rewi heen e hitaande 1995. Ni woni taaniiko en nawi mo duɗal toowngal biyeteengal Occidental College to saare Los Angeles. Ni woni, banndiraaɓe, o janngi ɗoon duuɓi 2. O wayi ɗoon, kanko Barack Obama, kono alyatim, kanko suka ɓaleejo, lombiiɗo hakkunde sanɗaaji ɗo woɗeeɓe ɓuri heewde. Waccoore makko ɗoon e nder duɗal he, o ɓuri anndireede ko Bari. Ko e ngal ɗoon duɗal Bari fuɗɗi naatde geɗe dawrugol. Ni woni o naati e pelle ɗe sanɗaaji ɓaleeɓe cosi. Saha goto kanko Barack Obama nder duɗal Occidental College o ƴefti konngol hakkunde sandaji fof. O wi, "Bandiraɓam, won hare wonde hande o e to banggue filtingo Afrique, woni Afrique banggue worgo. Alay saago cuɓoɗen mo balleten. Wona hare hakkunde ɓaleɓe e woɗeɓe ala. Wona hare hakkunde wasɓe e dañɓe ala. Ko suɓo hakkunde neɗɗagal e jiyagu, hakkunde potal e gongantagu. Ko suɓo hakkunde moƴƴere e bonande." En wayno bandiraɓe ko ɗiɗo konnguɗi o suuti e nder ngal ɗo duɗal. O woni Occidental College, woni nder duɗal he duuɓi ɗiɗi. O nawa Columbia to New York, gotal e duɗe towɗe ɓurɗe settinde e nder États-Unis de Amérique. Ko ɗon o heɓi seedantagal makko towngal e ko yowti e siyas, dawrugol e jokkondire hakkunde leyɗele. Mbiɗen bandiraɓe tedduɓe, ñande 3 lewru avril woni setto to saare Memphis, Martin Luther King wi, "Mbiɗa ngabbi e dow hayre, jongimi o e banggue mayre, coynimi leydi podandi. Kono mbiɗa sikki mi wawata yaadude e mon toon." Bandiraɓe tedduɓe, bawɗe Allah, janngo e mum tan, neɗɗo añam lemajo woni añam leñemo, fellimo kural e goddol wari mo. O wari o ceernajo ɓalejo darninoɗo wellitare ɓaleɓe dowlaji dentuɗe Amérique. Gurdam caggal mayde. Timgal Luther King yino e koyɗol wonti goonga nder leydi makko. Leydi Amérique na yeeri duuɓi 45 caggal koyɗi makko kanko Martin Luther King. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen duuɓi 45 caggal koyɗi makko. Barack Obama, jaarowo e duuɓi 47, udditi poofaali ɓaleeɓe e nder leydi Amérique. Ni woni, bandiraɓe, mbiɗen koyɗol laatima goonga walla koyɗi laatima goonga. Way kono toɓo ubbiti kuɗooli, leppini leydi e ɓinondi caggal duuɓe kitaale yoro bongo. Ndeke piindi ina wawi saltude e dow camatune. Mbiɗen, bandiraɓe, ndeke piindi ina wawi saltude e dow camotine. Gaga hohoɓe ɓaleɓe wayɓe no Jess Jackson e Colin Powell, Barack Obama ina wawi yoɓade hande ndonu Martin Luther King. Ñawanɗe gorɗinɗe ɗe maccugagu accuno e kitale 70. Omo wawi kadi awde hen calsaltiri moƴƴiri. Yakare ɓesgu ɓaleɓe, holi Amérique najo jejjiɗɗo o ñalawma boɗejo mo 7 lewru marsa woni Mboyi, hitande 1965. 600 neɗɗo daraniiɓe wellitaare ummi wuro ene wiyee Selma fayde saare Montgomery. Nder seppo mawngo no feewi. E ngoɗo seppo ngo ngannduɗaa ɓe njaɓɓora conndi e kure, ƴiiƴam deeli no waame ngatamaare. Ko ɗam ƴiiƴam, banndiraaɓe, woni daarorgal hare ɓaleeɓe Amerik ngam wellitaare mumen. Ndonu Martin Luther King nanndi koye ndonu Mandela ga e Afrik meɗen. Banndiraaɓe tedduɓe, woto njogoɗen heen kersa. Afrika rokki laawol. Rayi mo Barack Obama dañi o, banndiraaɓe, nanndi koye hare ɓaleeɓe Afrika. O manino feewde e apartheid, rokki Nelson Mandela laawol fartaŋŋe haa yettini muuyaande mum. Mbiɗen ko ɗum yetti, ɗum rokki Nelson Mandela fartaŋŋe haa yettini muuyaande mum wonde hooreejo Afrik worgo. Daartol jaɓata fartaŋŋe ɓolo, banndiraaɓe, ma wonda e pellital, e muñal, e peeral hakkille. Martin Luther King e Mandela e Barack Obama ko funeeɓe, ko jokka jokki to bannge miijooji. Sen ƴeewi, banndiraaɓe, hannde o, oɗo gorko gardiiɗo leydi ndi woni Donald Trump. Donald Trump o jibina ko ñande 14 lewru juillet, woni morso, hitaande 1946 to New York. Ko julanke mawɗo wonno. Kanko woni hooreejo 45ɓo, caggal nde Barack Obama wonno 44ɓo. Dental Dowlaaji Amerik, caggal nde woote mawɗo waɗa, teeŋtini ɗum noon, banndiraaɓe, ma mbiyen teeŋtini ɗum nder wooteeji mumen ñande 19 lewru décembre, woni bowte 2016. O ƴetti golle makko ñande 20 lewru siilo 2017. Ko gorko keewɗo jawdi sanne, kono daraja makko, banndiraaɓe tedduɓe, ɓuri iwrude mo koye deftere nde winndunoo e hitaande 1987, tiitoriinde Trump. Ɗo hollitta hoore makko. Deftere nde ngannduɗaa duuɓi 13 woni hoore defte ɓurɗe huutoreede. O yeeyi kadi e mayre million tumbutere. Mbiɗen, banndiraaɓe, nden ɗon deftere huutoranooma no feewi, nde sohlanooma kadi no feewi. Sen ƴeewi e kitaale 1990, o feeñi e filmooji sinima keewɗi. Ko wayno Maman, j'ai encore raté l'avion. O feeñi on ɗon film no feewi, kañum e filmeeji goɗɗi e teleeji. Ko wayno Le Prince de Bel-Air. Banndiraaɓe tedduɓe, tuggude hitaande 2004, noon o woniri, o woni kadi jirwinoowo teleeji. Omo joginoo heen kadi yeewtere nde ngannduɗaa heɓi daraja mawɗo no feewi e leydi he, sabu makko wonde neɗɗo jalnoowo yimɓe. Ittimo heen e nden ɗon yeewtere, banndiraaɓe tedduɓe, ko gongol makko candidat woni pooɗondirtooɗo e woote garwaniije hooreyaagal leydi. E hitande 2000 e duuɓi 5, o sosi duɗal towngal heblo ko fayti e ndi ñiindi. Ngal duɗal gollima ha 2000 e duuɓi 10. Kono hunde, bandiraɓe tedduɓe, e sanɗaji mum ko nawɓe mo ñawore e hitande 2013. Ñande 18 lewru jolal 2016, o felliti yobde 25 million dollar, ndaw ko serti e Abdoulaye Sarr. O felliti yobde oɗo kalisa ngam maslaha mo wino o jaɓata abada nde o yiiloto laamu nde. On dossier, bandiraɓe tedduɓe, jeeno kadi koye dossier ji makko kewɗi dukoji ɗi ganduɗa gandaka taw ina weeyi, ma mbiyen ina wiye ɗi jettima e 75. Ɗi wawi noddirede e ñawore e kala saaha. Bandiraɓe tedduɓe, mbiyen Donald Trump mo kese mum kadi kiɗɗe mum haalede. Fiila ñande 20 lewru siilo 2017 to joɗorde cuuɗi sarɗi Amérique e nder wuro Washington, laamorgo leydi ndi. E on ɗon saha, bandiraɓe tedduɓe, Barack Obama e joom suudu mum tawtorama nguɗon kew, jiidani kadi e laaminoɓe ko adi, ko wayno Jimmy Carter, Bill Clinton, George Bush Tokosel, woni George Bush Tokoso e ko nandi hen. Bandiraɓe tedduɓe, e nder piilgal he, o dari kanko Trump, o wondi yeeso ñawowo, omo fawi jungo makko e dow deftere Bible. No wayno bandiraɓe, ko ɗon ma mbiyen ko ñande hen laamu Barack Obama joofi. Trump ƴetti laamu, woni ƴetti golle. Ko ina tolno e 250 000 aade tawtorama ngun ɗon kew. Hunde woɗɗodirde no fewi, no fewi e tawtoranoɓe piilgal Barack Obama fodde 1 800 000. E hitande 2000 e duuɓi 9, e million aade hitande 2013. Bandiraɓe tedduɓe, ko hawni ko seppoji jiyaɗi ceedaɗi e nder Amérique, jubbinteɗi e kala saaha ina lundi piilungal makko ngal kanko Trump e nder yoga e guure tappamaje e nder Amérique, New York, Chicago, Boston, Denver, San Francisco e ko nandi hen. Ɗeɗo guure foof seppoji mawɗi mbaɗama e mum. Bandiraɓe tedduɓe, beele ko ɗum wowano? Beele ko ɗum wowano e nder Amérique, lamɗo fiile heddo seppoji ne mbaɗe? Bandiraɓe, mbiɗen wona ɗum wowano e nder ndendadi Amérique. Ɗiɗo seppoji dendinɗi ko ɓuuri million ŋaji yimɓe, ha ɗum nangganoyma kadi e leyɗele Europe. Guure mbayɗe no Paris, Rome, Amsterdam, e London, e Sydney, ha yettanma Tel Aviv to Israël. Bandiraɓe tedduɓe, ko ujunnaje, ujunnaje yimɓe ɗin seppoji mooɓi, tawi ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe juɓɓini ɗumen. Bandiraɓe tedduɓe, ɓurgo tengtude hen waɗi ko Washington ɗo fiileteɗo, rendini 200 000 debbo, jiidani kadi e 100 debbo noditiɓe e seppo London ngo e hitande 2000. Jafoɗon, notitiɓe seppo London wona hitande 2000, ko 2000 neɗɗo e nder Paris, 500 to Rome, fodde 300 neɗɗo to Tel Aviv. Ɗum woni bandiraɓe rewɓe ɓe ina jogui e makko yaw, ma mbiyen nguutu, gila e campagne makko, woni gila e gabugol makko nde foɗodirta e oɗo debbo laamu. Mbiɗen bandiraɓe rewɓe ne jogue makko yaw gila e campagne makko nde foɗonto lefol ngol, nde wonno e haala makko o wi debbo wawa ardade leydi, foti wonde tan ko kutorgal dakamme. Bandiraɓe, beele ɗum ɗo ko haala. Ni woni rewɓe ɓe ne daari e nder rayuji mumen, nder rayuji ɗi ɓe towi e seppoji he, ɓe bindi hen ko liɓen Trump. Rewɓe gona kutorɗe, Trump mawɗo penowo, Trump leñam leñow, Trump ko gacce Amérique so tawi woppama joɗima. Ɗum woni ko ɓuuri moƴƴude bandiraɓe e koɓe kaali, ko heddi ko mbiyen so tawi ɗemgal diwi yo haqqille sor. Bandiraɓe tedduɓe, e nder konngol makko caggal piilungal ko gueɗe tati teskini hen. O wi ko adi foof ko Amérique taw, e ɗum firti ko nafoore Amérique tan o ardini e miijo makko basal e nder Amérique e ngenam lesagu. Saabi ɗum ko ngaluji e gollorɗe naweteɗe caggal leyɗele mumen. O wi kadi ma o artiran ɗen ɗon gollorɗe e ɗin ngaluji e nder Amérique. O wi ma o momtu ownugol, woni ownugol beeli e nder aduna o. Caggal nde wottuɗini darde aduna o fof fewde ɗum, bandiraɓe mbiyen o ɓili towngal. Bandiraɓe tedduɓe, o jokki hen, o wi kadi ma o tottit ɓesgu ngu mbawka mum timmuka, wasa wonde juuɗe moɓɓolel yimɓe. Ɗum firti bandiraɓe ko ma démocratie ɓuuri honade e nder Amérique. Bandiraɓe tedduɓe, hayso tawi haala makko woɗɗodirani e konnguɗi makko mettuɗi e saaha campagne o, woni saaha gabogol, ittatangol ɗo lawol kam o ƴattaki hay goto. Kadi ko haalata ko foof, bandiraɓe, ko wiyete ko so tawi junggo ene dande ɗeɗɗere yawtani, ndesen en ɓooya. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen ndesen en ɓooyi, nde tawno ɓooyde ala ko woppi. Trump findini kadi oga banggue seyɗane. Poɗodiral Al Quds, Trump findini seyɗane, bandiraɓe tedduɓe. Donald Trump wasiyinoma saaha nde toɗɗa hoorejo leydi ndi, ma o dirtin jonde ambassadeur dowla Amérique, o itta ɗum Tel Aviv, o fatira ɗum Jérusalem, woni Al Quds. Bandiraɓe tedduɓe, o waɗi kadi ko hunino, sibu sen ƴeewi ñande 6 lewru bowte 2017, o felliti sinude kuulal ngal. Moɓodiral Amérique ƴettuno gila hitande 1990, ngal hooreɓe leydi ndi tuggi on ɗon saaha faade nde o ƴetti laamu nooyni cali siinude, sibu mumen anndude fitina loowiiɗo heen o. Banndiraaɓe tedduɓe, holko waɗi kanko jaɓi, mbele ko waasde anndude walla alaa? Nde tawnoo Israayiila e Palestine fof ina pooɗondira wuro ngo gila ko ɓooyi, gila duuɓi ɓennuɗi. Gooto heen fof ina yiɗi waɗtude ngo laamorgo leydi mum. Ko e wolde hakkundeere, woni wolde hakkunde Aarabeeɓe e Israayiila. Ɗum wonnoo ko hitaande 1967, wolde anndiraande wolde balɗe jeegom. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni Israayiila heɓtunoo wuro ngo, wi wonde ko Jérusalem woni laamorgo mum, kaaddi nguurndam mum ngo feccotaako. Nda wonande Palestine, Al-Quds, funnaange woni Jérusalem Est, ko laamorgo dowla Palestine. Fedde Ngenndiije Dentuɗe jaɓaani feere Israayiila nde, nde wonani ko peccugol wuro ngo kayre fedde nde ɓurani nde ko yo wuro ngo fecce. Banndiraaɓe tedduɓe, funnaange mum wona laamorgo Palestine, hirnaange wonana Israayiila. Kono ɗum haɗaani mooɓondiral suudu sarɗi Amerik woodde e hitaande 1995, dirtingol ambassade Amerik feewde Jérusalem. Kono gila ndeen, banndiraaɓe, hay hooreejo Amerik gooto suusaani siinude ndee ɗoo feere. Ngal ɗoo kuulal ngal Donald Trump ƴetti ñande 6 lewru bowte 2017, jibini fitinaaji e maayɓe haa heewi. Te hay gooto anndaano to bone mum jogori haaɗde, ma mbiyen hay gooto anndaa to ɗum haaɗata. Eɗen mbaawi wiyde Trump findini seyɗaane, te suusni ma suusi dikkaade winndere nde fof. Hannde, banndiraaɓe tedduɓe, eɗen mbaawi wiyde ko Trump gooto heedi bannge, ko heddi e winndere nde ko fof heedi bannge goɗɗo. Ko Guatemala tan tawti Amerik e ndee ɗoo feere. Ñande 25 lewru bowte 2017, ñande altine 18 bowte 2017, njaafoɗon, terɗe 14 ngootani feere Misira heblunoo Amerik, gooto teeli bannge mum. Mbiɗen ni woni Amerik gooto teeli bannge mum. Banndiraaɓe tedduɓe, Amerik teeli bannge mum, huutori ɓeto mum ngam haɗde ɗum ɓennude. Nde feere Misira nde adda e batu kuuɓtidingu ngu, haala keewka waɗi. Mbiɗen nde feere nde adda 193, ma mbiyen 193 leydi. Trump kadi woni kadi e gijaade leyɗeele winndere ɗe fof. O wi kala heen ngootandi feere nde ma Amerik tesko innde mum. Holko ɗum firti? Ɗum woni ma Amerik kañum ne masko ɗum. Amerik ma faw e mum kuuge. Ina sikkaa ɗeen kuuge, banndiraaɓe tedduɓe, ɗe wiyata ko nattude rokkude ɗumen kaalisaaji. Sibu kanko Trump e hoore makko o wi O wi aɓe ƴetta e men teemedde millionŋaaji dollar walla ni milliyaaruuji dollar. Kadi rutto kadi ɓe lundo en e woote. Ah, ngoppe ɓe mbaɗa ko weli ɓe, enen ma en kisnu kalmen. Kono bandiraɓe tedduɓe, ɗum haɗani 128 leydi wodde feere nde. Leyɗele jeenayyi lundi. 35 leydi gotani. Bandiraɓe tedduɓe, ko yeera mawɗo wonani Amérique. Ɗum noon, gijali Trump e fuyre mum nde fof kulɓinani hay goto e fonnoɓe wonde ɓe. Bandiraɓe tedduɓe, so Trump dartini balle mum, ɗum ɓeydata tan ko jibru e poɗodiral hakkude leyɗele mawɗe ɗe. Misira e Jordanie e Afghanistan e Irak e Pakistan fof cuusi dikkade Washington nde gotanta hawrande nde. Waɗi noon ko leyɗe mawɗe hirnangue goɗɗe ɗe e gardugol Allemagne koko tuntindi feere nde tan. Mbiɗen ɗen ɗon leyɗe kañumen ko tuntindiɗe tan. So Amérique dartini junggo mum e leyɗe funnangue hakkudejo o, bandiraɓe ɓe lomtoto ɗum ɗon e ɗon. Ngam titinde toon gonka mabɓe. Russie e Chine kalaka, ala kadi ko paadi walla duwoto so wona ɗum. Sibu bandiraɓe tedduɓe, ko fartaŋe wonanta ɓe ngam hejje oɗo diwan galɗuɗo no fewi, kewɗo pétrole. Ko wawi hen wonde fof, bandiraɓe tedduɓe, eɗen janana jaam hayti dañede hakkude Israël e Palestine. Feere dowlaji ɗi, ma mbiyen feere dowlaji ɗiɗi ɗi, eɗen gandi ɓeydima sattude. Wuro Jérusalem ngo, bandiraɓe, ko wuro hormago no fewi laabi tati. Sabu ko ɗon nokku, ma mbiyen nokkuji ɓurɗi hormede wonande dowla Yahuden, ma mbiyen dewal Yahuden e chrétien en goni. Ko nokku Islam tataɓo to banggue hormede. Ko ɗum addanimo foɗodirede kanko nokku o, mbawka ɓeeto nder goomu kisal fedde ngendije dentuɗe, ko hakke mo terɗe joyyi timmuɗe. Mbiɗen terɗe joyyi timmuɗe ɗe dokka wawde lundade kala feere walla ni hawrande nde henanaki ɗumen. Ɗum firti ko so goto e mabɓe lundima feere tan nde ɓennata. Leyɗele keddiɗe hankkadi ala ko mbawi hen. Mbawka ka waɗira ko rende nafoje terɗe cosnoɗe fedde ngendije dentuɗe, polnoɗe e wolde adunare ɗimmere e moɓodiral joɗinogal nder wuuro Washington ngo. Ɗum kadi wonno ko hitande 1944. Ko idi fedde ngendije ene sose. Fellita wonde yonaɓe ndendandi ɓesgu Sine e dental dowlaji Amérique e laamandi ndentundi Angleterre e dental Russe e Farayse. Ko ɗeɗo gonata terɗe duumiiɗe. Ngoytireɗe ɗo so salima, feere yawtata. Bandiraɓe tedduɓe, Farayse fof noon e foolede e wonnode kadi e jimadi Allemagne darinoma darde tengtude e fedde ngendiji.